Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum alhamdulillah rabbil alamin en garti kadi e chaine men YouTube mo Nangue TV salmin don e juurade on kono kadi e wossondirde mon miijoji alhamdulillah rabbil alamin hande o eɗen jiiɗi waɗande bandiraɓe daari fodde tati daari dabɓi koto ɗo heeɗima ɗi yeeɓiɗi ma am darde fof holko jofoto holko yiɗi haalde e rendo ngo holko yiɗi naftude e rendo ngo darol gadunal ngol o wi ko wonno ko hakkude aljanna e jeygol e needi ko ɓeeɗo mbaɗino lappol ngam yaade ɗanngal alwaɗi noon ɓe jeehi ha ɓe tampi e lawol nangue wolgue ɓe keyɗi ɓe ɗomɗi ngal waɗata noon ɓe gaare nokku goto ɓe pofti ɗon ɓe no ɓe keydi ɓe ɗomɗi e on saaha noon ngal waɗata ndeke gaynako nantaraji ɗon jeygol wi aljanna yah to gaynako to ñagonɗamo dammol ñamen en keyɗi aljanna wi jeygol an yah an ɓuuri hulede yah jeygol yeehi yetti tan saminani gaynako ni tan wi gaynako rokki min dammol gaynako an holi an ko min jeygol wiyami rokkani wi ko min jeygol sa reta sa mayide ko jeygol faaɗa koto heɓ natta wimi so Allah wi hoto natta jeygol ko mbawɗa hen jeygol arti ene yoomi jeygol aljanna an yah needi kam ɓe miijakini hakkille ko ɓuuɓi ko deeƴi ɓe miijakini kañum kam ni so yeehi wonko heɓata aljanna en yeehi yetti kañum saminani gaynako yettira wi gaynako rokkumi dammol gaynako holi an oyi komin aljanna wiyan aljanna wiyami rokkani wi a yiɗa nande aljanna sa maayi wi mbo yiɗi kay wi so Allah wi forcément nata aljanna ko mbawɗa hen an aljanna o arti kanko mo yoomi ni woni ɓe jooɗi ha ɓooyi ɓe mbi yo needi ya ƴeew needi kam ya ƴeew enen kam ɓe jeeyen keɓa needi kam sikkani kono yoya needi immi yetti samin gaynako ka saɗi joofi hocci soko jambere wonno soko jaasi wonno wallimo sokkude leɗɗe e huuɗo dammir makko ɗe ñaami ha kaari ha leeli o wi mawɗo mi saminima o wimo yaaha mawɗi malargay holi an wi komin needi oyi ko ni tigui hoccuɗa dammol nawa ni hocci dammol o nawi ni woni waɗen paami darol ngol mon gartoen e commentaire moɗon emin cabbi darol kongol haalata kongol sifoto wadde firti ko needi wona sara e innama aade needi sodatake kono so wondama ina sooda kala hunde wadde neɗɗo so nehima o newima gurdam makko moƴƴat aduna e laakar neɗɗo so nehaki newaki wadde jo waɗi kala ko yiɗi o loroto aduna kam o loro hen laakar kadi haalaka wadde ya lurken jogade needi barka Allah ñiraɗo muɗum eywa sen jawti darol ɗimmol ngol wono ndeysaan ko suko goto gorko joɗɗo jontaɗo woni nder wuuro makko a mondi e giƴƴiɗa makko o yihi nangue ko yoyde o yonta o nana e nder wuuro he hawo yiiti hen hoore makko fodde no daraja mo dañi o bamakko noon ko bamakko ko jinnaɗo makko kala e saaha furotomo kala e saaha waɗo nelimo so nellima o waɗani so arti furomo an kaari yimi ya waɗ naggam walla ya yana ham naggam ay waɗani hoti sababu kanko ɓiɗɗo ndesen o ƴeewi daraja makko o ƴeewi ɗon fof giƴƴira makko o wondi nan cinde makko nan gara galle omo ñammina omo yarnaɓe on daraja o ƴeewi ɗum o wi o sikki wadde jinnaɗo o fotani futadema dow ɓen hakke daraja makko e martaba makko i bandiraɓe kanko sugo holko soomi o soomi yaadude e jinnaɗo ha ladde wi ɗum e ɗuftumo ladde so ɓe jaadi ha ladde o wara ɗum toon o arta kanko sugo nol waɗata ɓe pinni subaka wi baba mbo yino ɗofta kam ladde maniri ɗonko mbaɗiyammi toon alors baba bisimilla basi ala ɓe pinni subaka ɓe kaccita ɓe gayni ɓe gona yaade kanko sugor ko noon omo jogui ɓiiye ko tokoso
ɓiɗɗo wona woyandemo yidde yaldude makko wi ngel fatama mi arta ɗum sattino babiraɗo wimo joni ɓay ko noon nawmo ƴettuma nawmo jaaden ɓe jeehi ɓe jaha nangue wuli bandiraɓe nangue wuli no fewi on saaha noon kanko suko o gorko o yurmi ɓiyi ko mo jogui o nangue wuli omo joguino tengade o waɗi e hoore ɓiyi ko tokoso kanko suko gorko o bammakko yurmimo ɓiyi tengade muɗum waɗi dow hoore makko kanko suko bandiraɓe ɗo tan suko ɓerde mo boni nimsi eko gona yaado wi baba duttoɗen waɓe ala en pandima ga jehen jehen duttoɗen jehen tan ɓe ala baba duttoɗen ɓe dutti ɓe garti ha wuuro bandiraɓe e nder hen noon o fellir haalande babiraɗo holko woni miijo makko saabu nde ɓe jahar nde omo wonno jaafi e wutte makko bandiraɓe wi baba ma jaafaɗa o tuban babiraɗo min de koye jumre gonnomi on garanɓe ɗon bonde gueƴƴiraɓe mbo aɗa ndemi aɗa huulo kam ga min bammi miijam ka yiɗa kam min fo hewde martaba hewde daraja wadde nan jinnomi so jeehi mi warma toon baba deke mi andi neke koye jumre gonni deke aɗa yiɗimi wona wonde gañgu babiraɗo ɗon faami deke holko woni miijo makko tubat babiraɗo wonde neke neɗɗo kala ko jogui martaba kala ko jogui daraja ko jogui ngaalu ko heewi fof jinna makko ko lesɗe mumen tan o wonata so yiiɗi ko woni ko koye naftorade ɗum so yiiɗi ko woni ko duumo e makko moƴƴere Allah hokkimo duumo e makko ma wona less jinna makko kadi Allah den guuri o wonde suko gorko ni wadda ni sifori wadde kala ɗo heewi haaju diina ma o kam ma mbaɗa ɗum jinna ma ko ma ɗoftoɗa bandiraɓe darel tataɓel ngel darol wonno ko nooro Allah waɗi ndiyam naati dow jeeri nooro yaadi hen ha Allah waɗi are e wendu nooro woni ɗon non la waɗata noon nooro woni ɗon ha ndiyam ene ɓefta ha hankadi ndiyam woɗɗoyi hankadi nooro woni belel ne hora ha hankadi heddiki seeɗa hankadi nooro losi tampi yiiɗi wadde feere nawte wuuro non la waɗata gaynako togos gaynako en yahanno haari sar belel ɗo no darogol haaliri nooro wi gaynako a wallata kam nawa kam maayo guila maayan ɗo ni woni gaynako wi an no poɗɗa ni ene pomini min mboɗa ƴettude mi nawma ɗo ha maayo gaynako wimo nooro wimo sa jaɓi famnima an mbatta kam nawa kam ha maayo ni Allah waɗi nooro wimo kaɓata koyɗam ɗiɗɗe yeeso ɗe e koyɗam ɗiɗi caggal ɗe fof kaɓɓa ƴetta laggal noon corna e koyɗe ɗe kaɓuɗa ɗe bakkoɗa kam ɓe mbaɗi noon Allah waɗi noon cukalel ngel addi baaji haɓɓi koyɗe yeeso ɗe haɓɓi koyɗe caggal ɗe on sa surni hen laggal noon wakkimo e dato e makko ɓe jeehi haɓe jetti maayo ɓe garat poholam ɗo suko wi no haɓɓitamo o wi ala o haɓɓitam ɗo ɓenno ha yeeso suko ɓenni e ndiyam he ha yetti hedde koppi e ndiyam he oyomi jippina suko wimo ɗo moƴƴi nooro wi ala suka nawma ha yeeso suko ɓenni ndiyam he ha yetti kadi nadorde e ndiyam he o wi komi jippina nooro ala nene bondu woni ma nawma ha nder suko yehi noon kadi ha dande ɗo ganduɗa ruttora ko ɓennata ko jippi nooro haɓɓiti nooro wima iyo suka a jarama kono noon ar mbaɗa ñamma ayi nooro wi suko moƴƴere ko yoɓete suko moƴƴere yoɓete ko moƴƴere nooro wima ala moƴƴere yoɓete ko bonande jettodiri suko wi moƴƴere yoɓete ko moƴƴere nooro wi ala moƴƴere yoɓete ko bonande andata yumma a waɗi moƴƴere wima bonande joni ɓe ƴeŋti sar poholam ɗo e on saaha noon ɓe mbi wadde gonen ɗo so tato gari en namdi maɓe moƴƴere holko yoɓete so mbi moƴƴere yoɓete ko moƴƴere mo hokkuma so mbi moƴƴere yoɓete ko bonande mi ñamma ɓe gaynan haalde tan tawa ha babba woni arde ene yara babba ari ene yara ɓe mbi babba moƴƴere holko yoɓete e babba ko moƴƴere yoɓete ko bonande joni gartumi wubboyde eyi ɓe piigam mi yamayo mi yaro joni ko gaddunomi ko ɓe dokki ɗum ɓe baali nan ñaama hedde kay moƴƴere yoɓete ko bonande
Baba Yari yehi ha won bo coyni rawande ara rawande ari be namdi rawande moƴƴere tan ko yeɓete rawande moƴƴere yeɓete ko bonande joni ngatu mi raddoyde mi nangi ha heewi boje gedde goɗɗe ha heewi kono noon ayi ɓe dokkani mi ñaama ɓe kamɓe men tan mbaɗi caggini wattare mabɓe yaha ɓooy ɓe keddirama goto no Allah waɗata bojel nan ara bojel yetti faandi ndiyam ɗam tan ɓe mbi bojel holko moƴƴere yeɓete bojel moƴƴere yeɓete ko holɗum faman haala mon ka mbi bojel jaabu min holko moƴƴere yeɓete bojel mbi min wawata jaabade taw mi anda holko kaltano dow holko gonɗo dow ɓe kaali noon no suko ittirimo jowjeeri addimo ha ɗo e maayo he ɓe jeehi ha nder bojel ala mi famani mbatte no wano mi yiya ne wawa ñawde ni ɓe gaddi baaji ɗi ɓe kaɓɓi noro koyɗe yeeso ɗe ɓe kaɓɓi noro koyɗe caggal ɗe cuwengel wakki ɓe payi bo dow bojel wi suka baman ñamanoro yimɓe gala mon ɓe naw ñaama ni oden paami noro yinno ko jam faademo sugo wanni moƴƴere o yinno yoptude sugo ko bonande kono noon e Allah waɗi e peeje bojel ni woni sugo jogonno ko ñaamede kono yihi ñaamo yihi noro o wadde noon anne ko suudu ko joomum tan walata hen bandiraɓe walla jaaɓi kala e saaha ɓe mbaɗi vidéoji ɗi ganduɗa guila e daari ha kadi e wasiyaji ɗi ganduɗa ɗi neɗɗo foti wasiyade bandum ɗi neɗɗo foti wasiyade hoore muɗum nde wono neɗɗo ko bandum neɗɗo yo yiɗan bandum ko yiɗan hoore mum ko yo yiɗan bandum ko yiɗan hoore mum ko kono min sa wi ko jiɗami hooram ko hooram tan goɗɗo mo waƴaka goɗɗo yo nusku goɗɗo yo maayi mi yiɗa tina mi yiɗa pina bandiraɓe nden sen goori ni mi anda holto ɓamtare men heɓete wadde goto men kala yo yondino ko Allah rokki ɗum ko kono kadi ñiiɓa hen yondino kono ñiiɓa hen kono hande enen dañol ful ɓuuri hen hewde ɓuuri hen ene keppi hande so naate golle hande mbiyata ko jiwten koye men so joom yiita goorum wiyata ken oppa ala wona noon hunde ma ɓooya hen ma ñiiɓa hen nulɗa hen ayi noon ko nafata ko so moƴƴude ari tawma hen kono sa heppi tan a yiihe woɓɓe gara kañumen naftoro woni hen ko taw noon ko an waɗi hoore ma tinnoɗen koye men no feewi tinnodiren e kawral tinnodiren e nunɗal tinnodiren e jokkere enɗam diine jokkere enɗam gollal ɗum ko hunde wonde fayida e rendo hunde wonde fayida wadde noon ha goto yeeɓa ɗum no min jetti on min jarni on mbaɗon j'aime mbaɗon abonné mbaɗon partagé e chaîne men YouTube mo Nangue TV ko almodel mon ɓinguel moɗon musidɗo mon Amadou Samba Lo Nangue leñol ɓuɓri yontaɓe ɗo e Madina Gounass Allah jarama on jarama.